diddal Sénégal e ngal Mali keɓi fottude e nder dingiral ko laabi 4 potital mabɓe gadanal wonno ko ñande 24 lewru ɗiɗi ɓuuri hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati wonno ko e folotiru Kwame Nkrumah Gold Cup ko Mali folno loggi tati e gotel duuɓi ɗiɗi caggal ɗum woni ñande jeeɗiɗi lewru tato ɓuuri hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e joyyi ɗe diɗɗe ɗiɗi potti to Dakar ko nden Sénégal heeɓi polgu mum gadanu e dow Mali. Sénégal e Mali pettidi pottite kewɗe pottite cehilagu pottite coupe Amilcar Cabral pottite gam yaade folotiru windaryankewo woni coupe du monde walla ni yaade folotiru CAN e ko nandi hen kono ko lawol gotol tan ɗe leyɗe ɗiɗi meeɗi fettude e folotiru CAN ɗum wonno ko e hitande ujunere 2.4 ngal pottital gasirno ko gotel e gotel pottital hande ngal wonata pottital mabɓe ɗimmal e nder coupe d'Afrique kono kadi ko pottital mabɓe gadanal e nder dawal fiye joɗo folotiru CAN woni élimination directe. Polgu sakkitingo Sénégal heeɓi e dow Mali wonno ko ñande 22 lewru tato ɓuuri hitande ujunere 2.19 to Dakar 2-1 Mali to banggal mum heɓani polgu e dow Sénégal ko ina bo hande duuɓi 30 polgu mabɓe sakkitingo e dow Sénégal wonno ko e hitande ujunere 1997 nden faade joni Sénégal e Mali potti laabi 11 Sénégal fooliɓe laabi 6 pottite joyi keddiɗe ɗe mbaɗani polgu.